أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أستعينك ربي ولا إلا بك، وأحمدك ولا ثناء إلا عليك، وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد الذي جعلته رحمتك للعالمين، وجعلته مسك الختام لزاهر المرسلين. ورضي الله عن شيخنا وسيدنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد التجاني. caggal yettude Allah subhanahu wa ta'ala e julde rasulillah mo jam e kisal ngoni e mum ko wiide bandiraɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En calmini fofof en juurima, en ñaguimo du'a no hannirtani, eɗen duwonde Allah waɗata jam e kisal o wanji ɗum e dendagal mo ene wiya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. En garti hande oɗo ñalawma aljuma juurodirde e bandiraɓe, salmodirde e muɗumen e duwodirde e muɗumen, kono hatta kadi no fotiri foof lomben wasiya hakkude meɗen e bandiraɓe julɓe hettiyankoɓe ɓe ganduɗa ene gowno hettade yewtere men wasaya kala ñalawma aljuma. ala kulli ni yewtere nde en bayri arde hen, ɗum ne eɗen ñaago yaafuya ɗum saabu gantuji, kono noon haqqillaji ɗi ene e bandiraɓe tengti kadi e oɗo saaha mo ganduɗa eɗen kucciti e nduɗo lewru Allah hormanteru, lewru teddundu, lewru yurmede, lewru barke, lewru ɓural, lewru fayida, ndu ganduɗa ko Allah waɗi ɗum kado wonde ummatu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. wadde ko ɗon hande jogorɗen fawde peɗeli meɗen jewtiden ɗum e leñol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ganduɗa ɓe nana e terade oɗo koɗo barkinɗo, oɗo koɗo tedduɗo, oɗo koɗo moƴƴo, oɗo koɗo mawɗo, woni shahru ramadan. ɗum ganduɗa nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi kayru kala ko ndu barke, kayru foof ko ndu moƴƴere, kayru foof ko ndu ɓural, sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulillah, on nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam noon mo ganduɗa ko Allah wino wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mo ganduɗa Allah neldi ɗum en men ko yo won yurmede wonande en. ɗum waɗi kala tan ko addani en ko yurmede tengti e nduɗo lewru wiyetendu korka. wadde so tawi alhaali mayru yonti, julɓe potani wadde kuccam muɗumen hay hunde so wona jaɓɓade nduɗo lewru, saabu ɗum jeeyano ko e jikkuji makko kanko annabi o sallallahu alayhi wa sallam. te enen ko kanko tan woni ñemtinorgal men, mo Allah wino laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. ñemtinorgal moƴƴal ngal saɗa yiilo ɗum oto ya banggue goɗɗo an julɗo, ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ton foti wonde darorgal ngal aɗa dartido e muɗum, saabu kala ko Allah subhanahu wa ta'ala teddiniri leñol makko tan a tawat hunde nde ne heewi barke, kono noon ko saabu makko kanko annabi o sallallahu taala alayhi wa sallam. wadde so alhaali o yonti la budda enen julɓe eɗen kaani alhamdulillah artude e ɗum, daño ko jewtidɗen hen, daño ko goto foof siftini hen goɗɗo o e moƴƴere, saabu eɗen jortiɓe kalanten ɓe ɓuuri en andude ko jiɗɗen haalde ko walla ko jogorɗen haalde ko. kono noon hade ko Allah yamiri en siftodiral hakkude meɗen, holli en kadi wonde siftodirde hakkude julɓe nde ko hunde hewde nafoore. eɗen ñaago Allah nden nafoore yo Allah wanji ɗum e men, ko e ndin mbaadi garɗen tan ha ciftinen ɗum bandiraɓe ko ganduɗa ɓe jejjitani ni. saabu hande eɗen gandi julɓe foof nana mbaɗi kuccam muɗumen, nana mbaɗi programme muɗum en jaɓɓade nduɗo lewru teddundu, jaɓɓade nduɗo lewru barkindu, oɗo koɗo moƴƴo garowo. alhamdulillah, hande eɗen gandi dendagal umma islam o foof nana wiyano Serigne Touba wiyatno ni ya khayra dayfin ata bil bishri wal madad ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad. oɗo koɗo moƴƴo garɗo ene addi jaam, ene addi belemma, ene addi waytare, woni korka. hani e julɓe ɓe tan ko bisimilla, hani e julɓe ɓe ko jaɓɓade nduɗo lewru ko alda e limore.
aɗa Serigne Touba kañumne ko noon wino ya khayra dayfin ata bil bishri wal madad ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad ndu lewru noon so jaɓɓade nde yonti an julɗo o ene jogii ko poɗɗa wadde comportement ma an julɗo nam wonko hani wonde comportement ma an julɗo o sabu lewru ndu fof ko barke lewru ndu fof ko moƴƴere nelaɗo sallah sallam wi arwande lewru ndu ko yurmede hakkude lewru ndu ko hafrenede bakkutuji mana ko wattini e lewru ko rimɗinede e jeygu ɗum ɗo fof alamo wodani so wona julɓe ɓe hade noon ko ni alhaali o sifori Allah so farni en men ɗum ɗo holɗo poɗɗen siforade ɗum poti andude ɗum batten haqqillaji men nam atta so maarifiyankoɓe carhini ɗum ɗo e sarhu ɓurɗo yaajde yurmede nde o wi sappo gadiɗe e lewru korka rahmatun wa awsaduha maghfiratun wa akhiruha itqun min annar ene fecci e ɓen horoɓe goto fof holko ƴettete hen sabu ene woodi ɓe yimɓe ɓe ganduɗa Allah tagui ɗumen kono hadara korkaji muɗumen haaɗi tan ko jaggude ñamde nde e yarde nde korkaji muɗumen ko ɗon tolni no sharia wiri ɗumen ni ɓen goni ɓe ganduɗa ɓe ene wodani ɗumen yurmede nde ene woodi hen ɓe martaba muɗumen yetti jiyata so wona Allah subhanahu wa ta'ala la yara illa Allah wadde martaba biyeteɗo maghfira o ɓen ko ɗon tolni ene woodi woɗɓe ɓe ganduɗa jarorgal muɗumen yettima e jeeyede ɓen ɓe ganduɗa liman la yatafakkar si wallah ɓe miijoji muɗum en jolnata ɓulnata e ɓerɗe muɗumen si wallah ko wona Allah wadde ko ɓen goni dariɓe darorgal itqu minan nar kono wona toon paaɗen hade kay en gandi nduɗo lewru moƴƴere mum ko ni mawniri te ko Allah yiɗi e men ko moƴƴere tan yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra ɗum waɗi da'iman omo tottira en ɗiɗo kadoji fof beele yen paggir ko moƴƴere sabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko sabu annabo o tedduniri en ngal ɗo teddungal hade kay o wi en lewru korko ndu farlama e men o haalni en moƴƴere faggittede e lewru korka nde no fotiri ni annabi o sallllahu alayhi wa sallam noon jangguini en so tawi en mbaɗi yeru lewru korka ko wutte mo ganduɗa o ko danejo tal labɗo mo ala tas ene wuppa ha laaɓi ene paasa ha yooɗi walla ni wona guppaɗo ko wutte mo memani ndiyam labɗo ceer ene renwi ene wi tal ala hay hunde ko gakki e muɗum ko on wutte de nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam rokkayo won kado wonande leñol makko joni noon an gaddanaɗo wutte o beele wutte danejo laaɓirɗo ni ngal ɗo laaɓal so tawi aɗa foti ɓornade ɗum a laaɓani gadde jabol mum ko fotani o wutte nde ari adema ƴettude wutte o aɗa ligga ɗum e dande maɗa aɗa ɓorno aɗa foti ardinde lotade ha laaɓa ceer kala ko wonno e ɓandu ma ko wiyete tuuɗi guitta ɗum nde puɗɗoɗa ɓornade wutte o ɗo julɗo foti famde nden noon wutte laaɓirɗo ni eɗen gandi foti wonde ko haadema ɓornade wutte laaɓirɗo ni te kadi ko kado gummiɗo ɗo ɓuuri teddude kado umri koto Allah subhanahu wa ta'ala rewi e ɓurɗo teddude e dendagal tagore Allah nde woni nelaɗo Allah holi tottade ɗum leñol nelaɗo Allah an addana liƴƴi ɓennuɗi kewɗi jiiɗino heɓde ko keɓɗen ko kono keɓani windere nde ko ɓenni ko foof ene yitno yo taw kañum en jeeya ko e nder leñol nelaɗo Allah kono noon ɓe keɓirani noon an Allah teddinirma ko jeeyede e nder leñol nelaɗo Allah ɗum waɗi kadoji ene mbanjo toon nduɗo lewru ko kadoji koye kadoji ɓurɗi mawnude e kadoji nelaɗo Allah jeeya joni noon on wutte so tawi fayema ene yooɗi haadema ɓornademo yo taw a looti ɓandu ndu ha laaɓi ceer saabu neɗɗo hana wadde himmu mum hay hunde ni awalan ko wona hawrude e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala tan himmirde ñalawma janggo saabu aduna oɗo o tiiɗani Allah hay hunde kala ko wona ɗo no fotiri so juutgol muɗum so daɓɓitgol muɗum koko rendete yeeso Allah ko ɗum waɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam da'iman ene jangguina en yen gandu aduna o tiiɗani ɗo Allah ɗo hay batte kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi
لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعودة ما شقى كافرا منها شربة ماء. o wi aduna o somo tiitno e Allah ha ganduɗa so peesanomoɗo Allah ma fod e teddendi wibju ɓowngu mbiɗen ndi garam wibju ɓowngu mana so tawi wibju ɓowngu peesama no teddendi mum foti ni wibju ɓowngu aduna o fotani noon e Allah mana ko foti noon e teddendi aduna o tiiɗani ɗum Allah subhanahu wa taala saabu nelaɗo wi so aduna o fotno e Allah fodde kene wona wibju ɓowngu mbiɗen tefero yarata hay yarande wotere ndiyam e nder aduna he kono noon aduna o woni mo tiiɗani Allah hay batte na wadde Allah ko jogui e men haaju ko eɗen gandi ɗum koto Allah ma law kanat dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udatin sinno foof aduna o Allah nangirnomo to hoore muɗum ko foti tan e wibju ɓowngu mbiɗen ma shaqa kafiran min kefero dañata wobde ɗo mbiɗen sharbata ma hay woɓande ndiyam wotere kono noon aduna o wonani ɗo Allah ɗo hay batte wadde wona aduna o nelaɗo jangguini en ala nelaɗo wi yen jogo haaju ko kawral meɗen e Allah hade ko ni nelaɗo wi en ko ngoɗo hirjino nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam totti en enen julɓe so alhaali o yonti nduɗo lewru so ari ene fayi men oɗo kado moƴƴo eɗen poti heblude koye meɗen keblogol timmugol wadde aduna o e lahara sa waɗi ɗum comparé ko noon way saabu wonɗo nelaɗo joforo wondene aduna o waadani e lahara so wonano an sagata ƴetta feɗendu maɗa nanna ɗum e nder tewru ma o feɗendu maɗa jofordu ndu jaltina feɗendu ndu ƴeewa ko nanti e mayru e ndiyam yawtan ɗum ma dunya fil akhirah illa kama yadaw ahadukum usbu'uhu shababa fil yammi falyanzur bima yarsha wadde wona aduna o tiiɗi Allah subhanahu wa ta'ala ala ɗum waɗi enenne ala ko foti wonde haajuji men so wona so saha oɗo yonti ɗiɗo kadoji moƴƴi mbaɗi ni gaari kebloɗen no moƴƴi keblen koye men no moƴƴi ƴeewen no paggitoriɗen moƴƴere hewnde saabu weeɓani wadde enen foof kanɗen ko wiide marhaban lewru korka mbasen wadde no jawɓe e barinaɓe walla pamɓe ha lidiɓe e falɓe no waɗata ni ala wona noon ndu lewru ko handu jaɓɓede ndu lewru ko handu teddinede ganden ko promotion mawɗo wonande en pagguitorgal moƴƴere ngal hono mum weeɓani alhamdulillah wadde an julɗo awalan ko adina aɗa ɓorno oɗo guttelor lotanade oɗo wutte teddungal biyeteɗo lewru korka noon wona jampe e sabunde nde ganduɗa ko ordinaire walla ko sabunde fani ko walla ko nandi hen ala ko lotorade sabunde wiyetede istighfar laɓɓinde ɓernde muɗum nde saabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi kala nde lewru ndu yetti ene waɗi malayika mo Allah wakkilta konnguɗi ena e nder men ene haalda e men toujours ene wiya ya baghi al khayri aksir ya baghi asar aksir malayika o ko ngol ɗo konngol tan o rewri e meɗen omo wiya e heema an tabinoɗo e gollude moƴƴere tinno ɓeydu hebbin saabu promotion ari e heema an gollatnoɗo ko wona moƴƴere ko tinno ren hoore maɗa no moƴƴere lewru korka ɓurdi moƴƴere nde wona lewru korka ni ko noonne ko wona moƴƴere ko kadi garaɗ mum ngabbirte yo Allah dandi ene gollude ko wona moƴƴere alay saago ƴeewen jikkuji ɗi ganduɗa ɗi ko ɗin poti fewnede e neɗɗo kebla ɗemgal ngal kebla jiiɗe ɗe kebla koyɗe ɗe e nanɗe ɗe ɗemgal maɗa ngal heblungal no moƴƴi e hebbinde zicru paggitoroɗa ɗum moƴƴere heblungal no moƴƴi e janngude qur'ana an korowo walla an mo Allah hawridini e lewru korka ganda ko lewru promotion wonde cuura ɗemgal ngal eko wona ɗum ñoore haalullaji bonɗi haalullaji cofɗi hatta
hayso ko neɗɗo ƴettima nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi poɗɗa ko wiide mo min komi korɗo na wonande tinniɗo o ɓuri yodde hatta mo tinnaki o ni hay mo tinnaki o yo haɗan mo e wiide waji o so wonano komi korɗo ma andu na ala sakko korɗo anda ɗum konguɗi bonɗi ɗi a rentoto ɗum heɗade ko boni ko ndentoɗa ɗum haalde ko boni ndentoɗa ɗum nam ma wod biɗo noon ɗum ɗo kay parlama guila korka arani aha eɗen gandi ɗum ɗo guila korka arani ko noon juuɗo wiya yo wa kono noon mbirɗa ko ya hebliro ɗum so tawi ko ɗi jikkuji gonno e maɗa guittaɗi e lewru korka ndu so tawi tan haɓoɗini korka ma jaɓama nde korka yalti foof a heddoto e peewal maɗa Seydi El Hadji Malick haalino khutba muɗum wondene so tawi dewal maɗa Allah jaɓama mana lewru korka ndu sa horindu korka ma ene jeeya e maale ɗe gandirta korka ma jaɓama nde korka gasi foof a ronkat ruttade e goofi hankkadi tawat ko dewal Allah ngal tabima e maɗa ɗum ko e maale jaɓede dewal Allah ngal jeeya ala sago ndentoɗa ñoore ndentoɗa fenade sabu annabi o sallllahu taala alayhi wa sallam o wi en man lam yada qawla zur wal amal bihi fa laysa lillahi hajatun fi an yada ta'amuhu wa sharabu ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wiini o wi kala mo oppani konguɗi bonɗi walla golle bonɗe yo faam Allah ala haaji e goppugol makko ñamde e yarde wona korɗo ala on wona korɗo wiyete o wiyata Allah ala haaji e korka makko ni la ko Allah ala haaji e goppugol makko ñamde e yarde wadde firti ko so tawi o paano ɗiɗon konguɗi bonɗi walla golle bonɗe o hoorani o hoorani sabu ganduɗa ɗum kala mo oppani konguɗi bonɗi walla gollude ko boni Allah ala haaju e goppugol ma ñamde e yarde te mbeɗa sikki wona ɗum fonno wonde anni e julɗo e korka muɗum wona heyɗiɗ nde tan laala ko moƴƴere fagguittede hen nde ko nden woni ko julɗo yilotono wadde mbatten haqqillaji no feewi ganden korka so tawi yonti ma buddo gadoroɗa lawƴude jikkuji ɗiɗo sabu ko yeru tan wutte no mbiɗen ni hadema ɓornade mone moƴƴi laaɓa ganda kadi so tawi tan a woppani ɗen gueɗe ko ɗaccuɗa ñamde e yarde ko Allah dañani ɗum haaju te korka kam Allah haalni en to hadisul qudsi o wi korka ko kanko tan jeeyi kanko yoɓodirtuɗum e jiyaɗo makko hay hunde hay goto mo en lombo hakkude makko e jiyaɗo makko korɗo o la assawmu li wa ana ajzi bi korka ko min jeeyi ɗum te ko min yoɓodirtu e jiyaɗam koramɗomi o wona kay goɗɗo ene lomboɗon la la ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala wiini wadde tinoɗen e toppitade ɓerɗe ɗe moften toon kulol Allah timmugol juɓɓinen korkaji men ɗi no hanniri ni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam de wi ko lewru barkindu woni korka so lewru darinoma kanko annabi o ummade abi hurayra o wiyatno ko qad ja'akum ramadanu shahrun mubarakun iftarada Allahu alaykum siyamu hande koye korka ari e mon lewru barkindu ari e mon naam ramadan mubarak ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam aɗi wiide shahrun mubarakun lewru barkindu koye ari Allah farlini e dow mon hoorde lewru ndu alhamdulillah nduɗo lewru ɓural mum mawni so Allah ɓurnude hunde e dow lebbi fof dendagal lebbi Allah subhanahu wa ta'ala ɓurni lewru korka e dow muɗumen sabu ko hen o jippini qur'ana hatta nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam on ɗo haali hadis gummiɗo e Wasil ibn Ashqa radiyallahu anhu o wi anna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam qala نزلت صحف إبراهيم عليه السلام في أول ليلة من رمضان وأنزلت التوراة في 6 مدين من رمضان والإنجيل ل13 خلت من رمضان وأنزل الفرقان ل24 خلت من رمضان رواه أحمد النبي صلى الله عليه وسلم هالي كادو حاله
e oɗo hadis o holli wonde hay ko wiyete suhuf ibrahim. suhuf ibrahim mo jippinno e baba ibrahima alayhi salam jippi ko e jamma gadiɗo e lewru korka. tawrat jippi koye jeegom korka. injil jippi koye 13 korka. hatta ɗo e nder hadise omo haala wonde qur'ana jippi ko 24 korka. nam hayso won yaruɓe 27 oɗo hadis koni arde. ɗum ɗo foof ko Allah rokkude nduɗo lewru teddungal. alhamdulillah en gandi teddungal lewru korka mawni ngal ɗo teddungal wodanani hay goto so wona ummatu Muhammad wadde ko enen jeeyi. nam ko hunde nde poɗɗen farnorade kono noon parnoroɗa ɗum an bani adama o alay saago totta korka ka fodde muɗum ha timma. ɓuri tentude hen foof ko haadema nadde e nduɗo lewru lawƴi jikkuji ɗi. so tawi won ellaji teskinoɗa e hoore maɗa nam waɗ hoorema udit dara no mbaɗani ƴeewa ko manki ñoore nde so tawi aɗa waɗanno woppu fenade nde so aɗa waɗanno eko nandi hen eɗen gandi dendagal jikkuji ñiŋaɗi ɗi ɓoren ɗum e koye men ha laaɓa ceer natinen jaɓɓade nduɗo lewru teddudu. nduɗo lewru ko ɓuural mum gasata saabu hay annabi Moussa alayhi salatu wassalam eɗen gandi Moussa kalimullah kaldiɗo Allah o won yewtere doknoɗe hakkude makko e Allah. kanko Moussa ñande wotere o wi ya rabbi hal akramta ahadan bi misli ma akramtani bihi wa asma'tani kalamak. kanko Moussa o wi joomum beele won neɗɗo mo teddiniɗa hay soko goto fodde no teddinirɗa kam min walla yeru teddungal ngal teddinɗa kam ngal min Moussa. saabu eɗen gandi ko kaldiɗo Allah wa kallama Allahu Moussa taklima ɗum ko Allah winon. kanko Moussa o wi beele wonmo teddinɗa hay soko goto yeru teddungal ngal teddinɗa kam min nabiyallahi Moussa saabu a teddiniri kam wonde kaldiɗo ma mi daroɗo e dow leydi kalami nana mi jaaboma jaabodiram beele wonmo dokkuɗa teddungal hono ngal teddinɗa kam ngal. Allah heɓiti wimo ya Moussa inna li ibadan ukhrijuhum fi akhir zaman akramuhum bi shahri ramadan wa ana aqrabu ilayhim mink. allahu akbar. Allah heɓiti wimo ya Moussa min dey gonga mi teddinima teddungal manggal e teddule rokkudema wonde kaldiɗam ni kanko Allah subhanahu wa ta'ala o heɓiti o wi Moussa mi teddinima suɓadema e nder yimɓe waddema kaldiɗam suɓoradema nelalam waddema kaldiɗam min Allah subhanahu wa ta'ala. kono noon andu koy inna li ibadan ukhrijuhum fi akhir zaman akramuhum bi shahri ramadan wa ana aqrabu ilayhim mink. mbeɗa andinma mbeɗa jogui jiyaɓam mbeɗa feññinoya ɗumen wattande zaman mbeɗa teddiniriɓe lewru ene wiye korka shahru ramadan ɓen jiyaɓam de ɓurmi ɓadade e maɗa an Moussa. kettoɗen kaɗo haalam annabi Moussa wi jomiraɗo mbete wonmo teddinɗa sifa teddungal ngal teddinɗa kam ngal saabu a suɓima kam a rokki kam nelal a suɓima kam a waɗi kam kaldiɗo maɗa mi haalda e maɗa jaboɗa kam mi nana mi haala nana jaboɗa kam beele wonmo teddinɗa ha nandi e teddungal ngal teddinɗa kam ngal. Allah wimo Moussa gonga mi teddinima mi suɓimama e nder yimɓe mi suɓorimama nelal mi waɗima kaldiɗam min kono noon mbeɗa jogui jiyaɓe ɓe jaltinoyatmi wattande zaman mbeɗa teddiniriɓe lewru teddundu lewru barkindu lewru moƴƴuru ene wiye lewru korka ɗen ɓurmi ɓallade e maɗa Moussa. allahu akbar. kanko Allah o wi fa inni kallamtuka wa bayni wa baynaka 70,000 hijab gonga mi teddinirima haaldude am min kono noon ɗo daariɗa e leydi aɗa haalda e am ɗo hakkudam e maɗa ene waɗi 70 ujunere wirngal. Moussa ɗo kaldata e am ɗo walla ɗo kaldanmi e ma min Allah hakkudam e maɗa ene waɗi 70 ujunere 70,000 wirngal lo hakkude men ene waɗi 70 ujunere wirngal.
kanko Allah wi fa iza samat ummatu muhammad shahru ramadan وابيضت سفاحتهم واصفرت الوانهم ارفوا تلك الحجب وقت افطارهم الله اكبر جيبن ko Allah wiido o wi Musa min mi subi ma mi wadi ma kaldido kono do kalde ton do hakkundam e ma ene wadi capande jeedidi ujunere wirngal leñol nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam gol teddindirmi lewru korka ngol so be koori habe tampi habe darsdi habe purdi waktu ngu be ngari e tajje o capande jeedidi wirngal lo bilinodi hakkundam e maada an Musa din fof mi taggat dum ha laaba termi huccondiri e joomu on saha kala ko joomum duwi bede jaabo min Allah bele teddungal yonani do ganden voleur mo dañƴen o ganden teddungal ngal nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam rokki en ngal ganden odo kado paado e meden ndudo lewru wiyetendu korka Allah subhanahu wa ta'ala wi annabi Musa leñol nelaado ngol tokkimi lewru korka ngol hakkundam e maada an ko capande jeedidi ujunere wirngal la woni don eden kalda kambe so tawi goto e mabbe hoori lewru ndu ha waktu tajgol yonti mi taggat dendangal capande jeedidi ujunere wirngal gonnodo don pop heddo min e joomum e on saha kala ko joomum duyi bede jaabo en jiidu yo Allah yobni laado Allah sallallahu alaihi wasallam majjere eskeyna laado Allah teddungal fof hebrate ko sabu rasulillah wadde batten haqqillaji no feewi ganden nduɗo lewru jeeyako e kadoji ɓurɗi mawnude ɗi annabi sallllahu alayhi wa sallam addani en te kadi so tawi en dañano nelaɗo Allah hol fof ɗo jogorɗen dañdi ɗum ala en dañata ngal ɗo teddungal nde ɗo moƴƴere nde Allah subhanahu wa ta'ala waɗanto ngol ɗo leñol so wonano nelaɗo Allah en gonta dañdi no kono noon tedduɓe ɓenni Moussa en Isa en baba Adama en ko tedduɓe kono noon nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e hoore mum wi law adrakani Moussa wa Isa ma wasiyahuma illa ittiba'i Moussa e Isa en so tawtino mi ɗo e aduna he wonta haajuji maɓɓe so wona rewde cakala naam ha yaroɓe nelal jeeyi ɗum ko Moussa en Isa en Muhammad wona nelal ɓen kam yo gandu ɓen annabaɓe ɓe kolnori ɗon ɓe so gartino ɗo hande aduna he jeytote koye ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabu andude ɓe kamɓe koye maɓɓe nelaɗo ko yurmede windere nde innama ana rahmatul muhdat kado labɗo cer e yurmede nde Allah neldiɗo e windere nde yo moƴƴani en yen paggiro jaam yen dañ kisal yen dañ moƴƴere sabu rasulillah noon yo Allah rokku en jaɓɓade korka ka jaɓɓorade ɗum no moƴƴi gollen hen ko Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi yo Allah suuri en e golluri hen ko ooñi ko tinɗen e ko entinani fof barke sayyidul wujudi wa ashabi ko golluɗen hen e moƴƴere fof yo Allah sowana en ɗum jaɓana en ɗum moftana en ɗum ɗo bonata ha ñalngu mawɗo o kodde yene annabi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam enen kala barke sayyidina Muhammad so tawi wonko woni hallaji he min ñaguima on yaafuya min jafnima on kadi ɗeɓi judde seeɗa araw jawoɗen ɗo tan inchallahu taala yaajede woode kadi ma en gartu e bandiraɓe jokken e yewtidde e muɗumen inchallahu taala e lewru korko ndu so weeli Allah assalamu aleykum wa rahmatullah يا سميع واسع يا بصير باعث يا لطيف يا الله ربي محكم